bandiraɓe min calmini mon min ñagani mon Allah kisal moni kala min mbi ɗum no woni no woniri kadi en garti lawol présidence nde tawno gonɗen koye saaha élection gonɗen koye saaha suɓade hoorejo leydi Sénégal jogorɗo arnaden leydi ndi yo Allah lamɗo rokku en ɓurɗo e men kala mo ganduɗa ko o woni ɓurɗo e leydi Sénégal yo Allah lamɗo wat ɗum lamɗo leydi Sénégal kala mo ɓurani e leydi ndi yo Allah lamɗo rokku ɗum ko ɓuure mum Allah rokka en ɓurɗo e men to banggue leydi ndi hande noon en gartat yewtere nde tawno haade koye campagne wona eɗen jogui sens wawde huccidde ɓe ganduɗa kañumen goni ɓe ganduɗa kañumen ɗaɓɓata lefol laamu ene jeeya eko poɗɗen namdadeɓe soko tawi candidat ari ha e meɗen eɗen poti wawde wiidemo an so Allah tottima laamu hol peeje joguiɗa ha minen balla minen laabi minen ferlankoɓe minen dande mayankoɓe minen ɓundunkoɓe walla minen dangamkoɓe walla kala neɗɗo wawi wonde e dow leydi ndi an andi nokkuma no wiite to banggue laabi holko mbawɗa wallude min hen e hol peeje joganiɗa min hen e banggue cellal ɓalli woni santé hôpital uji centre de santé ji dispensaire uji eko nandi hen caggal mbiɗa ko yomin kalfine leydi ndi soko tawi Allah waɗi a ardima leydi ndi to banggue cellal ɓalli hol peeje joganiɗa ɗum saabu wiide tan somi laamima mami waɗa noon ɗum ne weeɓi bel neɗɗo ene wawi waɗande on détail peeje ɗe rewata e holko woppete e holko jaggete ha waɗana mon hôpital uji walla dispensaire uji to banggue jangde monsieur le président hol peeje joganiɗa min to banggue sécurité minen ɓeɓe ganduɗa komin aynoɓe jawɗele amen guyka ala e gazze jawɗele amen keɓata ndiyam so ceeɗu ari koko mayata keɓata aliment eko nandi hen hol peeje joganiɗa min so tawi Allah tottima laamu ngu ɗum ko lawol oɗon poti wawde namdade mbimo monsieur le président an so tawi Allah tottima leydi ndi to banggue foncier to banggue leyɗele joom guese en joom leyɗele en jii hande ene waɗi nokkuji kewɗi wonɓe ganduɗa eten yeeru ko wayno Hamadi Hunare wonɓe ganduɗa hande natti hebde ɗo ndemi natti hebde ɗo gayni ko société ji mawɗi joguiɗi doole gummiɗi caggal leydi gari mbaɗi boof e nokkuji ɗi ganduɗa ko ɗiɗo nokkuji ɓe mbawanno humtude haajuji mabɓe kono noon hay hunde ala koɓe keɓata hen to banggue gartam président so tawi Allah tottima laamu oɗo phosphate gonɗo e région Matam département Kanel commune Hunare Ndendori e Horkaƴere e caɗele cettuɗe guila fuɗɗi holko mbawɗa wallude min hen minen hamin keeɓa droit jamin e hol peeje joganiɗa min e leyɗele amen goɗɗe keptade eko nandi hen saabu woto mbiye neɗɗo o tan hamin jogui caɗele leydi neɗɗo ene foti wawde haalande on caggal o wi so laamima maw ittu caɗele mon hol peeje ɗe o jogui ɗe o rewata haw o walla on kala ko cohluɗon o darnomon hen kala ko wonno goƴaji mum o safrana on ɗum kadi ko lawol oɗon poti wawde namdade mo président so tawi Allah joƴƴinima to banggue kisal holno ballirta min hen saabu minen de ɗo caɗele to banggue kisal way tan kono leydi jiita ɗo laamu tan kono yimɓe piidiri ƴiƴam rufi jiita ɗo laamu tan konde woodi ko kewi ɓe gara ɓe piye ɓe pette ɓe kaɓɓe kono a yiita ɗo laamu e saaha nde yimɓe jogui fayre so tawi Allah waɗi an a jooɗima hol peeje joganiɗa min hen saabu hakkude men e route national ko kiloji naggam walla route national neni kono hakkude poste e o poste ko kiloji naggam woni hen minen ɗo so musiba waɗi ɗo peeje amen koko boni holko mbawanɗa min hen ononne kadi on jogoto pellital haaldude e yimɓeɓe haaldude arɓe ɗaɓɓude ɓe on jogoto pellital haaldude mabɓe e namdadeɓe namdade neɗɗo o so tawi Allah tottima hol feere joguiɗa hen wona yo neɗɗo artan diwon jalon oɗon pija oɗon paɓɓa oɗon konga bawɗi wiya somi laamima mami waɗ ɗum somi laamima mami waɗ ɗum mimi wo jomum faɓɓane kelle yaaha lawol muɗum mais an hol peeje joguiɗa hol feere neɗɗo o jogui ɗum oɗon poti wawde etade tinnade hen mbason sewde jeese
kala lamɗo gonɗo ɗo ko onon lammini ɗum, kala lamɗo gonɗo ɗo ko onon ngabbini ɗum, kala biteɗo ko autorité kanko andi ko maire, ko chef de quartier, ko préfet, ko sous préfet, ko gouverneur, ko ministre, ko président, kala ko wawi wonde onon wiiteɓe ko famarɓe doole ɓe, walla onon wiiteɓe ko miskineɓe ɓe, walla onon wiiteɓe ko dowrinkoɓe ko onon lammini jomum. caggal noon on lammini neɗɗo o ha saaha hecci bandum arti ene namdito, oɗon poti wawde andude oɗo momin lamminno duuɓi 5 ɓennuɗi, duuɓi 10 ɓennuɗi, beele wonko waɗani min. oɗon poti wawde andude ɗum. oɗo garɗo joni wi yomin tottu ɗum, ma wat ko oya waɗani, namdoɗon mo hol peeje ɗo waɗata haw rokka on taw wona omo ñamlo hesere, omo yoɓiri ɗum yinde. bandiraɓe, émission Sénégal men Laawol Présidence e WINNDERE-TV mbiyen mon yon jokku wadde abonné e jokkon kadi wadde sensibiliser ɓesguji mon gondi e dow jeeri ndi, ɓesguji mon gondi e guure ɗe ganduɗa kewani yiide télé, keɗota ko radio ji, jiyata journaux ji, ko heewi ene humpi ɗumen. kolleɓe haɓe jogui doole, saabu kartal ko arme fatal, kartal ko arme. woto neɗɗo ittu kartal mum tan ene buykina e dow bolle puyɗe mo dokkata o, tawa dokkirɗa ɗum ko sababude kaari wi koye kaari gondumi. neɗɗo woto wotiran neɗɗo sababude minen jiidi yumma, walla mawnam koye makko wondi, walla kaari meɗi rokkude ujunere koye makko wondi. woto wotiran ɗum neɗɗo. heɗo yimɓeɓe programme mumen, ganda ko neɗɗo o haalata ko, kala ko wawi wonde on sa puɗɗoɗa wotantemo. bandiraɓe, ko émission Sénégal men Laawol Présidence, kala ko gantuɗe e haala he min ñaguima on yaafuya, mbatton hakkillaji. temps garowo ko ñalawma baɗɗo importance, ko ñalawma suɓade halfinde neɗɗo kala kalama fodde wonde duuɓi 5. kala ko sariya mo taƴi hen ko ɗum ɓennata, sene welma e sene mettuma. wadde kala maɗo suuɓo ƴeew mo cuɓorɗa o. WINNDERE-TV, ha yeeso ko laawol.